Ungdom ko ang gali dugol kamu yo bab. Yidu be kamu ben fu. Joni wano be do wano joni fay tane men do mene. Yi ko be yari wo bata ha be hikka do. Ona bay be yidi men be yidi no ko. Awa kono wo ben kadi ko yari wo artata. Bo on wo ara piji go hala be gay no yadi. Be baali go be jokkali ko feewi. Mo jokki suugol karto. Yara sitariati yara ko yara sekon on min jota ko wotu ko ko iwu haray ta haray on haray be dem boni baba haray gadi mi falta be di tanon en naam en wodi haray suka be go wonay be ta chae tawa wana fi fa da masi golleji din hara wana fi si golleji mabbe din no feewi ton pandi naam kono be inna kadi si be arti fulawa ka menga hebataga haray teddungal be subo haray lutugol don sabu angal teddungal ko be teddinte gon si be arti ga bay haray be ardorali kadi ko yimbe ben haynoto inna kari adori jawdi da be wobe ben e din don naam wobe ben ko hala woni haylo pital nemaji futa jalo konange yaltunge woli lante bismillah assalamu alaikum wa rahmatullah jama andare be kumpital enema ji futa jalo ara hande kadi ko musido mo won balde ma foz reportage meden anden ka meden anden ka mem futa alhamdulillah rabbil alamin ara hande kadi mi jindi mi ari do ha e nokku kono hiwroto ta kambe ben gandina en haray ko honto wonden inshallah innan charno assalamu alaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadi ko rewon banke. Alhamdulillah rabbil alamin. Ko ritana alaga. Alhamdulillah rabbil alamin. Cerno acca ke ko no makete dum? Ah ko Muhammad Tafsir Bari. Muhammad Tafsir Bari. Saraya. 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 Allah. Saraya dum ko hondo. Ah dum ko kawondo tigiti ko go hoda men inne tay Saraya. Saraya dum ko ender district ko hombo ko sous préfecture hombo. Ko district Saraya sous préfecture de Sintali. Prefecture de Pita ara do ka won don do ni 7 km Pita e 36 km labe ara ko route nationale 50 yudo ona kidar mamu mamu ko ye labe ye ha Senegal Guinea Bissau ho mashallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin joni hara ka won den do hidarenti do kadi nokku bawo men do hara ko hon dum woni do Ah mashallah do ko galle amen den ni naam babbe ngam yalla hilno be yafe makete no be alhaji mamadou gabo feccini naam awa ray ko julirle den woni ko jogondire sundunda naam awa do ko ndo fo fayda ko famion o yi duhi ben be ka jaliruda ara en hewta hirondire ngi mabbe naam inshallah kambe be wawa en jondude information ji buri haray di tawata ay kambe buri nebu de eno kurene naam inshallah rabbi kono do e dun taw e yewtu da hiwro ni reñe ma be naam are e ya hay taw pelen go hello do dun fo ko emisi de nen jeya ka sutor den do ka kono woni naam hare ko honno hi kori telenga wano laptane on e kolo wano do ga ko laptane am en woni da ko laptane o darna no 1982 naam Alhamdulillah rabbil alamin si fejje laptane on ko hekki don ko onde ko l'école jiring naam din non ko en 81 din non kadi darna naam ah ko alhamdulillah sokolaaji bu yaltuno don ko tawno mabbe men sokano ko amboaro sabu e ngato e dun sabu di l'école ji ye ni l'école ji don taw inshallah voilà donc dun don fo me hebuno dun don fo ko alhamdulillah ata mabbe wakili dari e hebi l'école e hebi laptane on say julir be maunde nen kadi gada to alhamdulillah donc ko dum men o do wada fayda si men mandi tike tari kaji ko be sifani men en tawa e fere o ala si naye men burtu dankal mashallah jon hare hewta taw ka école e ka laptane ay arto en kadi ka der misi de ga inshallah e ha ka julir re e kala ka taw tay wawa hollude jama on be anda ka meden saraya inshallah rabbi inshallah anden ka mem futa jalo arten ka mem futa jalo tambito den ka mem futa jalo
Nam hara babe men falete yewto men tariha hodo ngon saraya do wano mabbe ko honto be iwno be seni do be sinci ngo hodo do mabbe saraya do ko kokulo kokulo e nyaala kala nam e mabbe saraya kafuno han tanere saraya nam ko don be adi hodude nam awa be hodi don woni hitande duubi didi hendu ala jetta be be juljuru dum ha tulde mas mawbe be lanti don e wo be ngari jinkan wo be yaa nyaala kala wo be yaari kokulo histoire do on kono do wi a saara da wi a nyaala kala da wi a kokulo ben mawbe don tawanobe don ala mawbe arnobe don men ala modi ibrahima yerno ibrahima e malal mo e cerno malal mo bano e mama kali perejo no ben wonno ha hansa nyere don bayno hen du lancay be don be yewti non be fotti e mawbe fotti ko be be holo e koteji kame modi do do saraya do nyaala kala to kokulu ko ben don me mandi do enan inde mo me manda ara din ko do li din to don don di wo dandira e di wo to mila je ne na do ko saraya ni do nyaala kala no ka hinange to kokulu ko do woni ka fe don da joni ar don do nam nam ben woni ka lawol do ben do maw ko ben do maw be tat wo no do inshallah haray sara ya do non joni ko miside julay juma julay juma nebi ko hodo ngo woni miside nebi ko hodo ngo woni miside nam ado ngo wonde miside hari honto maw ben julay no juma hari ko kokulo kokulo nam tan suji nam baben haray kadi no wodi musidal kadi iube do kadi yi sinjito kadi nokku go joni joni ko adina be hudde do ben naam ko mama be mama be mama ben sida da lanni bi ben don ko be da lanni bi be don to naam ko din don bi me wodi do ha joni naam ko hodi non hodi be nokki li buyi ko na akiri naam ko di nokki buyi mo mon ko di fita do awa kono haray me yaltali ka alhamdulillah jonon be yahube wano kona akiri ma ka chae no kugo no ton be ala ardega ses be ala ardega fes ida naam no ton be ala arde kono ngani joni mo indi kelo de yahi kona akiri naam itay o wonti ton o woni wadde golle soso en o min jita ko jita gol naam ala tan ko ko fula soso naam ko bembe ta fula soso naam ara ko non kadi non ma don ko beedi tan on yimbe yahaybe ronka kadi artude kamudum jodo tun joka sare ronka artude kam yo awa dum don ko angal yidu gol kamuyo baba nam yidu be kamum ben fo joni wano be do wano joni fayda men ben do mene nam yi ko be yaari wo beata ha be hifta do nam ona be be yidi ne be yidi no ko no awa kono wo ben kadi ko yaari wo artata nam goɗɗum wara piijigo hara ɓe gayno yaali ɓe heɓaali goɗɗum ɓe jokkaali ko feewi mo jokki suugol karte e yara sitariyati yara ko yaretee kon on min jota ko hotugol ko iwri haray ta haray ɗum haray feeɗe boni baban haray kadi mi falta ɓeydi tan on en nam eyno woodi haray sukaaɓe goo wonay ɓe tacca e tawa wona fiifaade masi golleeji ɗin ara wana fisi golleji mabbe din no feewi ton pandi naam kono be inna kadi sibe arti fulawa ka menga hebataaga haray teddungal be subo haray lutugol ton sabu angal teddungal ko be teddinte gon sibe arti ga bay haray be ardorali kadi
ko yimbe ben haynoto inna kaari adori jawdi saabe wobe ben e dindon wobe ben ko haala woni haylorde e wi'a gaaro taako ibaari ga be nyaama e be nyanne no ga tuma fowno ga e takka he dum ara ina dum ko angal ke banga o be no Allah tagiri dum non o yalta tayi mu ko gollal ara baba on jaram foto ko na sayda ko non jara baba barka Allah ko baraji Allah amin umpital nemaaji fouta jalo tambito den kamen fouta jalo anden kamen fouta jalo artiren kamen fouta jalo artiren kamen fouta jalo nemaaji fouta jalo ko nange yaltunge woli lante artiren kamen fouta jalo gollen kamen fouta jalo umpital non ciarno tafsir hara en hewti do kadi poste de santé de saraya ay no wori kadi ko waato yewtu daga di fido bismillah ciarno tafsir assalamu alaykum rahmatullah awa hara do ko poste de santé am ngo poste de santé de saraya non do yir do ni hara ko alhamdulillah rabbil alamin o laptani do ko 1982 non onno enete o udita non awa haray ko docteur bari won do fendo ni ko me mohol o laptane taw do ko be dem holli on da o yi be duwi be won be don fa da ko mawbe amen be watno dun nam nay nugo lawa ko gouvernement woni l'école woni laptane yo ko mawbe amen ben wakilino dun don isa be wadani men dun do e julirde ne fo ma sha Allah walhamdulillahi rabbil alamin agi be on tuma hande ko enete joni 41 a 42 ans oy dun do me woni himme wattitaade wonde ko awa no biji buy me hato njini do me hato njini ko buri dun do parce que hande iwgol do ha ko innete pelle madara bato a labbe men jogi hewtobe ga arobe ka docteur bari do nyanda go landi be woni wono buru wal tappe mi yay do be buy do be buru wal tappe be na tigi tigi ko sabu competence mabbe woni ko addude be haaga donc no si tawi materiel ji din kadi hereno manki ara ay tigi tigi silamu go walliti garano bure mo jude ma jama bon volonté ji din wala o piji go hon no nete o verifier un diabète attention elle go ko tawata ibi profin e piji go ko tawata ara jama on no haton jini ka fula waga hara ibe iti lay mun to ay si ko bande habbe don temmetun hare dum do fop kala kon tike bi fere danko e laptani ada ye bandu din don do hare na sadaka toso kala walido do danki do ay si ko perfusion wada e mudu ma on tike jibini do hara yo bi andu mo jere ko bebi don kon na ko tawata na mo jere fambi dara inshallah naam ara docteur bari naam
araya ko no wodi don ko wawata en beydi dande men hewti do hiwra gollo onon equipe mongo docteur on jarama nalle jam ko jantun tan alaga jengol ne ibe jam alhamdulillah hewti e jam ko jantu yetu dalla ko tolima na mon jarama to ko sare ya yetu na sare ya ni ko inde prefecture si tadi on jeya na to adabu population on do ko wulure tene de jego capante jego eta no are ko on population don men woni nyaawdi de do no menen meden do men nay no on beya stat tatobe ko ko stagie no nimiro do ono mi retreti ko baabe ndari be tawi hajuma beno e agent de santé jo non be buy du da e santé de santé ji non be ni mi yon wona be do non ala ko on der on ka du ko ni woni riga non ko no der ko woti ji woni ko nga non nene e jama on me be nabbi di mo ma sha Allah ki be tambi ti men non tele ma bangi den fo yu modi non e jogi tori men wa bibbe ma non yeru fero be amen be de nabbi di tele mangol lawol non ba birabe amen be en kayno jogi tim non ala di tasir o tigi ko pilier numero 1 ko tambiti personnel on do laptane non dum dum beru makko on himo wadde bana ay o tigi dullam ma sha Allah ara non ga dum fi hoy buy no wane manki ne di do nawn be go tawa ko fi hoy ala tamane te inade laptan janu ko ay stay men wawa trepi kono ko waw da hunde wo ko stay da jogi ala mu non ano holliri ni de ti o ndar go jabet ɗum no moƴƴani mo be jogagol appareil hundaarugol ɗum fi honɗum ɓaayi masiboji buy ko woni yaltude e yimɓe ko wengante ndiyan si tawi a wengani goɗɗo ndiyan a annda statue makko on si tawi hawri na o haanuɗo ƴettude ɗum ɗum ɗon haray woni masibo ano ɗum ɗon en appareil ji ndaariɗi tension ono e table taabe fi ko jibinoɓe ɓa jibinoɓe no ara ɗo tabal fi consultation ɗum ɗon fo meɗen hattojini tawi feere mum heɓike ara meɗen tori on ballal ara noon ko homɓe ɓurɗon kadi torade ballal ngon sango ɗon ko laamu ngu kako population civile o ɗum ɗon meɗen toriɓe ɗiɗo kala attiɓe heɓude wo haray meɗen faala si laamu ngun wallitike men i population on wallitike men fop haray menen no hawrani ni to rek Allah balla ko yo men hebuti inshallah ara docteur on jarama weltani ko fata ko na seda dalla ci don do kadi ha boya juta na bismillah sino wodi ko beedi to joni tere ma don on ni wawa ta wayno diren do hara mi weltana ci yeso be amen non ittude e lanɗo leydi non e sa yi meɗen ɗo ko ɓaano ɓutti alhamdulillah ko non machallah donc non en weltani gouvernement Mamadi Doumbouya o non iwi ɗon men ari min weltano ɓe ka région amen maamu non min iwa ɗon men ara pita non min weltano DPS amen o docteur Keita min iwa ɗon min weltano kadi chef de centre on ɓe fof haray eɗen weltaniɓe iɓe jogiti men iɓe tambiti men kamɓe kadi beru maɓɓe o machallah haray onon kadi min weltanike o haray tigi tigi on ɓa haala lanneta haray joni yimmoɓe amɓe si tawi no woodi ɓeydi towo
are on newna nemo yetti hala on wassal inshallah on jara docteur mako don no wadde haray ko falte don beeditude bismillah joni haray foko men yejjiti dare nam gogo batiman amen on o ko darnado idi 1982 o do koy tay fere hebike batiman go ma renouvugol o batiman do haray dum don kadi meden fala nam watti e dum kadi men hebi moto nam haray dum don kadi meden fala nam kadi wala men fi be stagiaire be no be yahira fonction publique aray gouvernement on si walli men dum e fende mojo bereda aray meden welti inshallah be den ko iri wo meden fala inshallah on jaram nemaji Fouta Diallo artiren ka men Fouta Diallo anden ka men Fouta Diallo danko den ka men Fouta Diallo tambito den ka men Fouta Diallo gollen ka men Fouta Diallo anden ka men Fouta Diallo fa jamanda rabbe kumpitaade ne maaji Fouta Diallo ha hande den ka reportage meden anden ka meden hiden ka miside meden saraya ara kaden tawtindiri do e musibe meden hirondire mabbe wadde mabbe kongudi inshallah cherno assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah britana alaga dantum be ngor be jam dantum ma ciake ko no makete do ko amadou lamarana bari amadou lamarana bari jeyabe kamiside ay saraya nam nam hara en hewti do kadi e nokku ay do hara ko ecole ji di wonno ay nam ara ecole saraya kadi ko wono hitande honde mahano arano alhamdulillah rabbil alamin ko be wiata kon si balde ma juuti ay ay buy nam menen d'abord o mi hewtu don ko menen woni premier élève do nam menen ada nadede do école saraya ko don saraya do ko am 1979 inshallah o fuda darnede nam par mobe amen en 80 o gasi en 81 nam bay o gasi be moobi men fo a partir de mi mira amen ha ley be naade men ka école lo donc haray billa o darna meden jangude meden gollirde mo fami donc kadi haray meden landino aide burini kono dum do fo ko menen ressortissant wonbe amerique wonbe europe wonbe abidjan wonbe lagine do ko menen do darna haray ko non woniri école on ko mo 6 classe di niveau école ji ko yidon do ko ne bali ko gouvernement on walliti men renouveler men nan dum do ko lamu heydintini heydintini dido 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 nam mawbe amen ben ko wano logement professeur do dum ko batima won do do nam
ɗum ɗo ko mawɓe amen ɓen darde kañum laptani on kamɓe darde donc par exemple ɗi école ji ɗiyo ton ɗo ko ɗiɗo gouvernement on wallitimen wano o yesojo ɗo ko oɗo woni premier école Sara Yaw ɗum ko oɗo humpital halay ɗi ɗi tino ton ɗo yani ake hake charno naam ɓe rentito kadi ɗi bâtiment ji to eyi holno gadi woni to ko école ji ko école ji ko oɗo e oɗo ɓe adino darnude ɗo ɓawo men ɓawo mon ɗo eyi oɗo oɗo ɓe renouvelle mo oɗo heɗintina kañum oɗo heɗintina oɗo e oga attano darnede atta ɗon darnede naam 1979-80 naam ara wono ndu caliru ɗo noon ko ndu woni ɗon ndu caliru ɗon ko anden kamen Fouta Diallo ɓe addat o fi gouvernement o no waɗi fi ko wallito fayɓe ɓen ko ɓe ñamata ko naam naam ko ɗum waɗi ndu caliru ɗon ko rewɓe ɓen defana école ɓe ɓen naam naam ko ɗum woni ɗum ɗo ɗum no waɗiri ndun ɗo par exemple humpital ko oɗo komo 3 classe o bâtiment ɗo komo 3 classe ko ɗo min waɗi première année en 80 on sawi noon haade ko pulal menen min fuɗɗori janngugol ɗo no moƴƴi ha min janngi ɗum ɗon pulal ha en 84 ɓay Sekou Touré maayi e ɓe wattani min français min débouri ɗon ha par exemple kimalngol kiyo ton ɗo ko kiiɗo woni leggal an aranal ngal gollen ka men Fouta Diallo ko min aawiki ko non tuti kimalngol ko min tuti kimalngol ɗo machallah kiiɗo ko leggal aranal ngal anni machallah eyi alhamdulillah min janngiɗo ha 6ème année on sawi ɓay changement waɗi buya men woɓɓe ɓen yalti woɓɓe ɓen heɓi sens continue naam haray kadi naam mi arta e hunde naam sabu no yi'irɗen ɗo ni heɗe renti ɗo dammi ɗin naam iɗi ñallude ɗo ma heɗi walude ɗo eyi haray ko addi ɗum ɗon fewndo ɗo alaka e janngede ko période vacance wonɗen naam kono haray holliri hoggo ngon naam howaki eyi ko ɗum woni ga sokaki haray dammi ɗin no natude ga eyi naam joni haray télé mono ɗon meɗen hatton jini e wallede haray somin heɓi clôture meɗen hatton gine muɗum haray meɗen landi aide woni onon seni ɓeɗo renseignagol fi ko feƴƴata ko haray meɗen tori on ballal naam eyi yo faabi to men min heɓa waɗe clôture ko ɗum woni grillage ko howire école on ɗo foof eyi waɗugol grillage par ce que so grillage joni woodi kulle koye natata nder ga haray meɗen landi ballal naam bon ni bo e leɗɗe ɗo kadi ko premier professeur joƴineteɗo monsieur Ba Malia monsieur Ba Malia Malia ko kamɓe atti jannude ɗo kamɓe atti jannude ɗo naam en 81 naam on haade ko pulal men janngata kamɓe aawi ɗe ɗo ɗiɗi ɗeɗo wuuri luttuɗelen ko menen élève ɓe ɓen darni ɗe naam haray kamɓe monsieur Ba Malia hiɓe wuuri fewndo ɗo hiɓe wuuri kono ɓe reti retima hiɓe pita ɗo ha hiɓe pita ɗo hiɓe pita ɗo aw haray en salminiɓe fota ko wona seeɗa naam pellet wallahi ɓe weltana buy buy joni noon ka école ɗo naam gila attinoɓe janngude ɗo ɓe hande woodi haray yaltuɓe muɗum ta heeɓi diplôme ji ta woni hande cadre ɓe naam eyi eyi woɓɓe no ga heɓuɓe sens ɓen hiɓe gollude naam woɓɓe ɓen hino jannude naam ɗum noon kadi no ga allah alhamdulillah ɗum on yalti e école amen alhamdulillah eyi humpital ceerno o weltanama fota ko wona seeɗa naam